feere makko njool. Njool, ɓaleejo. Ah, wallahi mi woppaani ma. Aɗa selli kam. To Abu yetto hoto woni? Mi noddi mo ham tampi mi heɓaani mo. Hokkam ko e hokkam. Tokoro, mbaɗɗa? Mbaɗɗa e tampere? Ça va, alhamdulillah. Alhamdulillah, machallah. Dey, ni ma we? Mi selli. Dey. Jam ɓolo, alhamdulillah. Yettere Allah. O, yinno mi totta kam ɗo nde feccere mbo. 50 seli Aïcha Cheka. Ñamaande walla? Wallahi ko ñamaande. Boy, aɗa rawɗi seeɗa de. An kam ñamaale ma ɗe kanje ɗe jaafet tan ɗe joɓeraaki. Mi wawa yaade noon anne, silam. A waddat heen tan sabu Allah, parce que aɗa anndi maylol ne hamni. Eyi, ko hamni ko, ko ɗum gonɗen e haalde. A faami. Sama aan mbeɗa yeewe, mbeɗa santa kadi kam gooto. A beau gosse. Eyi, aan kay deƴƴu ɗum ɗo. Ko etto weltaare, ko ɓurata kam weltaare mbiyam, so mi haalnima ɗum ɗo. So mi kuppima joom hoto makko kay mi haalnan ɗum inchallah. Alaa problème woni ni. Eyi, d'accord, mi waɗi comme no mbirɗa ni so Allah jaɓi. Alaa. Mbawmi wallude mon. Kono won sargeeji poti yaltineede, ɗum so mi yaltinaani ɗum, so yaltaani mon faade e min, faade maɓɓe kamɓe, moƴƴitaa yam min. A faami? Ɗum noon, banndiraaɓe, so tawi ko njiɗɗon mon ko mbaɗa mon huunde, on njappa yaltinde sadakuuji mon. Ɗaari noon on ngalaa jooni njaltuno sadaku mon, njehen haa jamaanu waylo, ngaron ɗo. Ɓuri ngartani, Ceerno Abu, dili dillani.